on jiilam ari ha jeeri ummi ko maayo ɗo joni gonmi ko hakkunde pete e nguyi kono on ji ndiyamde en ji ndiyam nder leɗɗe murtoɗe on ji jeeri on jiɗam ndiyam ilam maayo ha jeeri nani on ji nani maayo ha jeeri ilam ɗumnon jirguiɗe mon eyyi sit mon adama an kadi makka ɗon oɗo sama belɗo nande ndungu on ji ndiyam moƴ de ɓerɗe eyyi on ji ndiyam ummi ko maayo ari ha jeeri on ji murtoɗe ne wone ndiyam murtoɗe gam gal aɗum jiiɗa hamma koto waɗe ndiyam wonnata murtoɗe jeeri ala nani on ji kono on jiɗam ndiyam ko jom hakkude nguyi e pete hakkude nguyi e pete ilam ɗon ari ha yetti pete ha yetti e ndigaral pijirde mabɓe futbol ngal ayidam ɗon ewon koye yaade joni eyyi yesso ɗaɗo ɓe mbaɗi ɗum no genre intersection ne kara pour tokosa taleji ɗi ceerti ɓoya fayi banggue ñaamo fayi korosma gaajoɓe fayi bokki jalluɓe ɓoga fayi banggue nano naate e nder wuuro pete yaltiroy to to station yante route national o ɗum won ɗo ɗo paami ɗo joni nani ɗum oko cono ɗon naran o ko ɗum oɗo hay ɗo taleji ɗi nani oɗon fayi hen intersection o on jino liggora on ji intersection wono liggora wona maham nele mamoudou ɗum holloon han jiyon eyyi on ji nani ayi wona on ji ɗo darimi ɗo ayi nani ɗo banggue nano ɗo fayi pete banggue ñaamo ɗo fayi korosma gaajo on jiɗam ndiyam on jiɗi pomuji baɗani on jiɗiyam ɗum rewi ɗo on jakkude taliji ɗiɗɗi on jiɗi pomuji on ji wona on jiɗam ndiyam hakkude taliji ɗiɗɗi ayi ɓe sukaɓe lortoɓe wona on ji ayi ɗel wadde écra ayi nani ko fayi gaajoɓe ko fayi nder wuuro pete on ji on ji ndiyam murtoɗe on ji wona on ji murtoɗe ndiyam on ji stade pete o eyyi a soyni on ji ndiyam e nder murtoɗe on ji on ji ndiyam on ji ndiyam e nder murtoɗe on ji on ji ndiyam e nder murtoɗe ayi ayi ngal deedal on ji on ji ilam alla no addiri ndiyam muɗum kañum jeeyi to weela rewna on ji murtoɗe on ji stade pete o nani eyyi stade o nani allah jarama on jarama